Très bien, assalamu aleykum, wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum, téléspectateur, mi salmini jama on fof, mi weltanike jama fof, en arti ka émission men Ndaar Yiɗa, émission men on Ndaar Yiɗa, no chaque jeudi waɗay 22h00 ha 23h, si ɗon falano hannde lan 23h30, haray lan ɗo, parce que mi hawja hannde quoi, lan mari invité ɓe ɗiɗo, voilà, groupe ɗiɗi invité, donc hannde noon hiɗon anndi en waɗay piiji ɗin fof ko piiji, ɗon anndi ko honɗum noon woni piiji ɗin. Donc en salmini neniraaɓe men ɓen e bappiraaɓe men ɓen e soriraaɓe men ɓen e kala mo nanɗaa hoore ma, en tout cas, Allah no tawi ko satte hoore mum, yo Allah no itta mo hoore cam moƴƴere, o hetta activité ji makko ɗin. Vraiment, haray la weltani jama on fop, wona o ma o, toute la communauté guinéenne, mi acci ali hay e gooto sina accuɗo hoore mum, hay onon accuɓe hoore mon ɓen, miɗo yiɗi on tawnu hoore mon ka mi torani on jam ɗon, e ka mi hiwri en ɗon, e ka mi salmino, mi salmiti on ɗon. Hanno hiɗon anndi ko ngayuji rewɓe ɗiɗo wonɗen en face à face. Troisième jon ko hombo imo jooɗi sera, ko si ɓe goɗɗo e maɓɓe ɗa fowto ɓeya kontina. Ko ɗum hannde wonde ka Jama TV spécial pour ñande julde e bimbi julde. Alliance de la sous-région femmes guinéennes d'origine sénégalais, akasa. Hannde noon ko le deux présidentes d'abord mo mi ƴettude, avant yo mi arta vice-président on ka alliance. Deux présidentes, Hajja Binta Pellel, jama fof no anndi mo, mi ara ka Hajja Jiwo Diallo, hay gooto e maɓɓe noon hajjoyaali, ko min tun woliri noon. Donc ɗum ɗo waawi yaafa ɗum ɗon, hay gooto hajjaali, gooto cerminaali, ko min tun woliri noon quoi. Voilà, fii wota min no hajja ɓen no wolde fii concert, ok? Ɗum yaafa ɗum. Parce que lan anndi, yedde so ɓe no ɓe darde quoi. Hajja Aissatou Koundara aussi, astahfirullah, subhanallah, hewtaali taw. Hay so yahay na hikka. Donc hay ɓe jonni mo ɗo billet d'avion pour billet fii Makka, o wi yo ɓe accu ha 2090. Donc ɗum Aissatou Koundara, kanko ino ndaarde fen ɗo télévision mum. Acca, hatta noon si ɓuri ɗo seeɗa, si ɓe hiwrike yaaden e clip Binet. Anndinen jama on ko o woni arde concert on. Et puis hannde, régime préparana kadi clip Josa. Parce que Binet e Josa ɓe wi ko kamɓe, o wi DJ Bella, ko waɗɗo law waɗe Josa. Parce que Josa, c'est mon petit. Donc, et puis fans club makko kadi no motivi moƴƴa. Petit Ba aussi, paykun kun kuulu sanji walla wiyama Bapita. Donc, kan kadi mo motivi moƴƴa. Ɓundu Kuye aussi, no motivi. Mi arta jooni e mon avant tout d'abord maintenant, Hajja Jiwo Diallo, assalamu aleykum. Assalamu, waleykum salam, DJ Bella. No marsude ɗe jam? Jam tun ala toon. Ko ɗum fewndi? Alhamdulillah. Ɗa waawi hiwraade téléspectateur ɓen taw avant yen feƴƴu e Hajja Binta Pellen. Ara min ni, assalamu aleykum. Voix o ɓeydu seeɗa. Waleykum salam. Assalamu aleykum, wonɓe men e ndaarde Jama TV. Ara mi salmini fof. D'accord. Haray a salmini fof hannde e yewtere jooni kadi ko ɗum woni koyngal ngal ka télévision men Jama TV. Yaafuɗa resi ɗon nami, voilà. Haray Hajja Binta Pellel, assalamu aleykum. Waleykum salam, DJ Bella. No marsude ɗon e jam? Ah, miɗen e jam nani, haa ko men hewta ɗo. Ah, non, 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 ko ɗo jam, ah, ko ɗo. Ɗum dey ko haa ko men hewta ɗo, miɗen e jam. Déjà haa ka hewta ɗo, hiɗa e jam, hiɗa e jam, ha jooni. Wala haray min salmini ko adii kon taw directeur radio on. Mi salmini ma an baabe ngam Bella. Jamaaji ɗin fof kala noon wonɗo e ndaarde hannde Jama TV, haray himo hiwra, himo weltana. D'accord. Himo du'ana, himo dooma du'a kadi. D'accord. Himo tora jeeja kadi wattagol ila moƴƴi e Jama TV, surtout hannde kadi, sabu hannde, hannde kadi ko hannde. Hannde kadi ko hannde. Inchallah. Akasa. Hannde kadi ko hannde, jaka hannde no wooduno, kala no yimirte. Wano hannde no wooduno, ala, c'est pas comme ça. Parce que si mi tawi onon ɗo ɗiɗo hannde ɗo waɗi face à face ka télévision ɗo e promotion concert gooto, min miɗo waawi wiide jaka hannde hino woodu, wano hannde no wooduno, par exemple, no yimirton noon ka mariage ji. Parce que kiiro, ŋaaño, kutum, katan, ɗum alaa ko nafata. Ko nafata o ko jokkere enɗan ɗen, pottal ngal, wona neene gooto, baaba gooto. Salminen tous les deux équipes. Min noon mi salmina taw Nege e julde jawne. Ko min ñattoɗo salminde d'abord. Parce que vraiment, combat on tiiɗi, kono combat ala. C'est comme ça, donc, salminen le deux président, Mama Sali Lemiro Warewa, salminen président Chamala Bari Bantingel. Han, yonta hannde kamɓe wonno ɗo, hannde ko président ɓen ɗiɗo wonɗo. Hajja Jiwo Diallo, koyngal ma Jama TV hannde, ko honɗum d'abord? Ko président Bella ka, ko baaben Bella minnata. Min na, min heɓa gooto. Ɗum heɓɓe fof no ka suudu. Aw. Aray teppere amen Jama TV. Ko fii concert amen o. D'accord. Concert aduna Allah on fof, wona concert amen menen tun. Ko concert aduna on fof. Ah bon? Ah. D'accord. Tentini noon Dakar ɗo. Wona paykun, wona njano, fof meɗen invité. D'accord. Hay gooto men acca. D'accord. Hay imamuɓe ɓen si heɓi feere hatta ɓe ara. D'accord. Bon, c'est-à-dire si mi faami koyngal Alliance de la sous-région femmes guinéennes d'origine sénégalaise. Koyngal mon ngal ɗo hannde ko fii ko organisation, ko organisino ɗon law kon. Hari buuɓi e Jo Diallo e kanko Hajja Binta Pellel, ɓe hiwrotako woote, ɓe hiwrondirta, haaju ala. Donc hannde noon, à ma grande surprise, ka affiche d'abord, jama walla nodde téléphone, ɓe nami Bella, attends. Ko Binta Pellel e Jiwo Diallo e Aissatou Koundara woni waɗde émission, ko émission ko fii honɗum? Min mi ɓe émission ko juste fii promotion concert. Si tawi ko ɗum humpa ɗon, mi humpita on. Promotion concert parce que ko le deux président jooɗi yewtida e ma hunde nde waɗa. E waɗa sitat ɗo seeɗa, pourquoi? DJ Bella, mi arta e ma, min e Binta Pellel. Binta Pellel ko nawlan an. Na maire yaji on jaɓata, voilà. Ah, d'accord. Ko nawlan an, ko minen ɗiɗo Seeku Jombe. Ɗum ɗon ila weeɓi, mo annda noon annda. Miɗo waawi ma innude e nder groupe ji Dakar ɗin fof ko Binta Pellel mi adi anndude. Ah bon? Ah, e noon. D'accord, d'accord. Kanko tun min mo. Binta, viens, ar, ar. Mi yaha, humpa ma Jiwo, ar. Mi yaha men hiira haa e 2 heures mi arta ko. Mi fayda miɗo waawi ma innude ko kanko e Ummu Hawa Taari. Anndinimmi groupe. D'accord. Voilà, aray Binta, jam Binta Pellel. Binta ari mi falno o naata ka ligne direct, mais o naata e Salla Jabi. Alors, Jiwo Diallo, hannde face à face e Hajja Binta Pellel pour uniquement promotion concert. Mais no woodno ko jama volantano la, ma mi lanndo ɗum ɗon. Hari law, ko subhanallah, gonga wolof e mara ɗiɗɗaali. Honno woni ɗum ɗo, ɗi piiji? Ok, DJ Bella, a lanndike lan kam mi faalano arde. Si a yii huunde waɗi, a taway battinde waɗi kadi. Ah bon? E, so a yii hannde min jooɗike menen ɗiɗo ka e plateau ɗo, iɗen anndi alaa ko ari luttude. Hawre nden hino ɗon, weldigal ngal no ɗon. Seytaane noon kadi, ko ka welduɓe woni o ko ɗon sorata. E sabu ɗum ɗo fof ko honto iwri? E mi hiwro taw prési Jammalal Bari Bantingel, mi hiwro prési Saliou Ley Miro. Mi anndina ɓe koyngal amen ɗo ko kamɓe neli men. Si ɓe naniri no ɓe yiɗiri noon, ko kamɓe neli men. Si ɓe naniraali kadi no men yiɗiri, yo jama on analyse ko hakkil mum, labbinana men programme on. D'accord. Ɓay tagaaɗo timma. D'accord. Haray en waawata junnude fii hakkunde an e Jiwo Diallo ɗo, ɓay si na ɗum émission men on tan on yahay. Kono en toraaki Allah ko feƴƴi ɓaawo kon, ila ɗo naɓi yeeso yo hewtu, na e hakkunde amen tun, na e hakkunde goɗɗo e goɗɗo. D'accord. Puisque ɓe wi'i, tagaaɗo so a lutti ko fuɗɗuɗaa, haray aduna on a hewtaali, haray ɗowtu arɓe. Si a lutti kadi tun yiɗeede tun kadi, haray a ɗowtu arɓe. Ko il faut woɓɓe yiɗe, woɓɓe añe. Puisque hay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe jibinaama Makka, ɓe raɗaama toon, ɓe konngaama haa ko Madina ɓe sakkiti, ko ɗon ɓe feƴƴini. D'accord. Anndi tagaaɗo ko ɓen ɗon le lannda, wi'a naati aljanna, feƴƴinaali. Wonaa noon tagaaɗo mo anndanɗaa hoore maa ko on wonɗen e ñentinde, sa wuli e ala, haray a yeddii ko Allahu lanɗo wi ko. Très bien. Haray mi salminii taw kala wonɗo en e ndaarude. D'accord. Mi salminii Seydou. Salmin Binet, Binet e ndaarude ma, ene mo ɗo ay. Mi salminii Binet Diallo, paykun Fulawa. Ndaaru mo Jiwun Fulawa. Jiwun Fulawa, hiɗa hiwra. Binet Diallo Jeeri, hiɗa hiwra Jiwun Fulawa, miɗen hiwro ma, miɗen wi'u ma bigo. Mi yilto, mi salmina ɗon Nege Ba, mi salmina Madame Bari Safiyatu Camara. Mi salmina Julde Jawne. D'accord. E avant tout, mi salmini e Alliance sous-région, mi salmini Femmes Sénégalaises d'origine guinéenne, worɓe ɓen e rewɓe ɓen. D'accord. Si mi konti, mi heɓay gacce. D'accord. Mi yeggitaali noon Binta Dala Ba fewndo ɗo ni mo ndaarde lan. D'accord. E ɓe wi tokorayaagal no weli, o inni lan tokora. E ngal miɗo décidi. Dala Ba fof, ila ka sappenje Dala Ba haa ka naatirgal Kindiya. Ko menen jeyi Duta Seck. D'accord. Mi iddi mo tokora. Menen ɓe timbi dongol tuuma ɓen. Mi sikka han e ngal mo maali heɓay ka daro sabu Binet. Mi seeɗon anndi Binet ka ka men o jomba. Binet ko dongol o jomba. Moodi makko ko mo dongol. Moodi makko ko yaay innata Nege Souleymane. Baabe moodi makko iw ɗon yahi hoɗoy ka ɓe hoɗi ton. Pamalako. Voilà. Jooni noon, e ngal ko Samba liɓataake, e Samba liɓa daro, woni fottude goo on ko yanataake. D'accord. Puisque sa yi équipe ji ɗin ɗiɗi ɓe yewti, kamɓe président ɓe ɓen, ɓe wi'i yo ɓe hawtutu, ɓe mooɓindira yimɓe maɓɓe ɓen, ɓe hiɓɓindira ɓe, ɓe waɗa ɓe neene gooto, baaba gooto. Enen hiɗen anndi en finu tawɗen communauté guinéen on fof ko neene gooto, baaba gooto. Si tawi enen en partasike, nafata en. Hay yawɗen ka état nafata en, surrata en. Golle men ɗen kadi arrangata en, arrangata ɓe noddeten ɓen. Si en woni noon huunde wootere, kala mo nodduɗa, min tun si mi noddi goɗɗo, mo faalano yahande Alliance Sous-Région, mo faala arande Sénégalais d'origine guinéen hannde. Si mi inni ko menen kafi, haray mi yombinani mo, sabu o heɓay ɗon paasi, o heɓa ɗon coggu billet. Hara kadi o heɓaali gacce. O ara kadi o ndaara événement on, haa événement on gasa, o hoota mo welti. Sabu e ngal bela. E mi nani ñande Binet no inna 22 heures. Sabu am min 19 heures haɗo e fuɗɗike. Se jemma on no raɓɓiɗanin mi. Miɗo anndi ko préparé, ko woni e diƴude ara, ko woni e diƴude ara o concert kon ñande julde e bimbi julde. Ɗum ɗon fof mi annda si tawi ɓen ɗon ari, ko honno enen aray mentalité men on waɗata. Si wonɓe ko damal ɓen, si ɓe waɗali fait attention. Jama on dey buukay ɓe naata de. Sabu mi holle goɗɗum e ngal si ɓe waɗali négocié molanaɗo, e ngal goɗɗum no duɗɗo sati duta sek. Acca goɗɗo no sati duta sek ko rewɓe sonna ɓen ni ka femme guinéenne d'origine sénégalaise ka Alliance de la Sous-Région. Parce que mam, piiji ɗin, il faut que wona piiji labaaɗi, wona piiji ɗi annduɗaa hoore ma hara na sifa ɗiya piiji. Jo Diallo, concert an tun, enen tun ɗen wowi waɗde, ali ɓeya femme guinéenne tun waɗa, fof resisa. Mais hikka, est-ce que hiɗon tanƴini resisa ɓuri ko wonno resisa, so tawi ko gooto gooto waɗira? Bela, mi nani question ma o. Anndi huunde ɓe inni si tawi huunde mooɓindiraama, nde fof nde mooɓindiraama haa moƴƴi, mi sikka ko lancata nden ɗon no woodi. Ouais, ɗon kadi c'est important. Mi salmina Prési Malal e Prési Saliou Miro. Mi salminiiɓe ɓe fof. D'accord. E groupe amen on fof. Hay gooto mo mi acci alaa, parce que si mi linti, a heɓay ayɓe. Mi heɓay ayɓe. D'accord. E boobo an on Ibrahima e Aïcha bébé on an kon. Haray ɓe fof ɓe Aïcha bébé wi ngi kam. Aïssatou Koundara. E Safi Malal. On ɗon mo arde. Ɓen ɗon fof ɓe salminaama. D'accord. A waawi Prési Jam Malal. Kamɓe e Saliou Le Miro. Miɗo waaw ma innude ko ɓe waɗi hikka kon. Hay gooto e nder Dakar ɗo wawɗo waɗde ɗum ɗon alaa. Ah bon? Ah. Parce que fii honɗum Ala hooli noon hoore ma. Joƴƴingol men menen rewɓe ɓen inna e men woni huunde wootere. Miɗo sikki Prési Malal ko rewi ɗon rewti. Haa ɗum ɗon waɗi. Hay personne annda. Kamɓe e Saliou Ley Miro. Min miɗo waawi ɓe félicitude. Min miɗo inna ko ɓe ngayuji worɓe. Menen déjà, menen ko menen woni rewɓe, mais ko e ɓaawo maɓɓe men woni rewde. Ko kamɓe hollude, woni men hollude ɗatal ngal men jokka ɓe. Alaa ko men yoɓa ɓe. Si na e men ko mi innata jamaa on, si huunde no moƴƴude, wata ɓe innu nden ɗon bonay. Parce que ko Allah moƴƴini ko goɗɗo waawata bonnude. Déjà ɗum ɗo moƴƴi haa gasi. Ko wallitotooɓe men, men ɗaɓɓi. Wonaa bonnanayɓe men. D'accord. Hay gooto bonnata, fof wallitoto. Acca, parce que ɗon anndi so numéro téléphone on, régime accitanana numéro téléphone on seeɗa, 78 wa toon 116 82 38. Jam Binta. Naam, mbiɗa. Ñande julde e bimbi julde, on kambi, on wi 19 heures. Parce que man, jama on no waɗi prêt ɓuri on. Mi yii parrainji, mi yii marrainji, mi yii invité d'honneur ɓe, ɓe annduɗaa hoore ma. En tout cas, ko mi sikkaano hikka e waɗa e Douta Seck. Est-ce que oɗo waawi maîtrisude ɓe parrain ɓe mon e marrain ɓe mon ɓe waɗɗo Douta Seck? Parce que ko non waɗi, mi sikki tun woni mi annda quatre, cinq, mi annda jelu. Voilà, DJ Bel haray ɗon. E ko min toroto président ɓe ɓen ɗiɗo. Ɓay ɓe wi'i si a ɗaɓɓitay gaarawol ko hoore iwrata. Naam. Haray kamɓe ko ɓe du'a wonde ɗon e ko ɓe du'a waɗde kon, ko ɓe waɗa men, ɓe gérana men, ɓe holla men laawol ngol. Ko kamɓe fertanto men laawol ngol. Ko heddii kon, ɓe acca e amen woncitugol ngol. Ok. Puisque min hay hannde marraine jo wano Dieynaba Diallo hay hannde o noddii lan. Miɗo anndi ko o eɓɓi kon. Aissata Diallo hay hanki men noddidiri. Miɗo anndi ɓen ɗon fof hiɓe décidi. Inchallahu ko Alliance Sous-Région et les Sénégalais d'origine guinéen noddi ɓe kon, ɓe nootora e teddungal. Ko honɗum no mi mari ko mi wowlana en enen kadi équipe uji men ɗin ɗiɗi. Enen kadi kala arɗo ko yo taw teddungal. D'accord. Puisque mi holle goɗɗum Bela. E enen Pullo Fuuta, wowlowol ngal ɗemngal ngal wonɗen e wolde ɗo, ko annduɗen ko teddineede. Kala arɗo e programme ma teddin mo, hay sa okkoraali mo o ñaami, sa teddinii mo, haray o haari tef. Haray ko ɗum mi toroto équipe uji ɗin ɗiɗi. Kala innaaɗo, an ko o côté ɗo, an ko o côté ɗo, fuɗɗori e jiwoy koy, haa e sukaaɓe ɓen, haa e mokobaaɓe ɓen. Mo kala si tawii ɗon bonay woni, hay si na an jonna, waaw yaw géra, hollaaɓe inna ko ɗo rewoton. Puisque si tawii huunde, si huunde boni, haray ko en fof boyra. Awa o goo men ɗo si moƴƴi, haray fof men on moƴƴi. Te miɗo tanƴiniide moƴƴi haa gasi. D'accord. E puisque o Bela mi haalante goɗɗum. Wano hannde kanko Saliou Ley Miro. E aduna on fof no anndi mo, hay mo yiyaali mo, menen meɗen anndi o esay. e concert Jupiter on ɗo, meɗen anndi ko rewɓe wonɓe États-Unis noddi men fii on concert. Ɓe men meeɗa yi'ude. Ko Saliou nodda, yewtida. A anndi tagaaɗo so anndaaka, o heɓata connaissance. So muññaaki, o heɓata connaissance. Hiɗen anndi le kadi wano Plaisir Malal. E yi hannde woni ka État Sénégal, woni ka État la Guinée. Acca, Plaisir Malal ka État Sénégal, ka État la Guinée. 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, ɗon e jam? On jaaraama, Bijo Bele naala toon. Ko an woni Bobo Wingi? Min woni Bobo Wingi. No Bobo on kay, no Bobo wi. Min woni Boboru daneeru, ndu hulataa gooto ndu. Ko hombo noon hulɓinma sa ko hula? Ay, ɓe hulɓini lan ɓe gaynataa. O hulɓintaama miñan. Ah, baba, Duta Sek, Duta Sek ɗon e heede. Miñan Jaara Jiwo Jallo. Min gooto an on Binta. Binta Pellel Ba. Naam. Bimbi gooto gaynay. D'accord. Haray vraiment mi weltanike on, mi weltori on, haray plateau on no yaade. Merci beaucoup. Haray mi faala min kadi participer ɗon, mi anndina yimɓe ɓen. Yo ɓe anndu ko ɓe yi'i ɗo kon, wonaa maƴinteeɓe sakko hula. Ko Alliance de la Sous-Région. E ani tawi haray fof lanni ka. Waɗa femme guinéen d'origine sénégalais. Sa inni haray fof lanni ka. Parce que sa inni femme, a inni d'origine, a inni guinéen, haray woni. D'accord. A inni Alliance de la Sous-Région, haray fof lanni ka. Lapoy. Awa ko haray ko président Jambalal Bari e président Saliou Leymiro mooɓindiri ɗum ɗo. D'accord, merci. Haray noon kadi ko yimɓen kadi anndu feendo ko mooɓindiri en ɗo kon. Haray ko fii soirée ji men ɗin, concert ji men ɗin, bimbi julde e ñande julde. Duuta Sek. D'accord. Haray yimɓe hannde hiɓe habba. D'accord. Ko laatii kon no saati. D'accord. Haray noon, yo ɓe anndu surprise ji no nder ton. Ah bon? Surprise ji no nder ton. Ah bon? Ah, ah. Hiɗa anndi, miɗo anndi, ɓee ɗon kadi no anndi, kono woɓɓe ɓen annda. Ɓe annda ɓe, yo ɓe ar ɓe annda. Ɓe annda ko ngayuuji hawtondiri. D'accord. Eyi, miɗo arta e mon so mi heɓi seeɗa. Merci beaucoup, Aïssa, chargée de l'organisation ka Femeni, ka Alliance de la Sous-Région. Merci beaucoup, participation. Acca, 78 watton 116 82 38, participons. Parce que o plateau no weli. Parce que si mi ɓeri ɗo ka plateau télévision mi tawa no weli, wallahi azim. Koko jama o wulli. Mi hannde mi anta Janjaari Kolobane ko ɗum o wullayno. Wone huunde wootere, wone gootum. So on divisike tum moƴƴa. C'est pour cela Médina, plateau, kala ko wiyete rewɓe ɓen woni Grand Dakar, HLM, haa memoyi Boune, haa memoyi, c'est-à-dire Kaolack, no duwa wonde huunde wootere. C'est pour cela en gaynay on sey haaju. Sa yi en ronku laamaade haa jooni ko parce que en fotta. Si ɗiɗo fotti tun, gooto no arde bonna. Mais yo Allah dandu en ɗum ɗon hannde kadi. Vraiment, mi weltanike ɓe waɓɓe démarche. Kono no wirɗon noon, président Malal, président Massalu Lemiro, mi weltanike o moƴƴa, yo Allah yoɓ on baraaji moƴƴuɗi, Allah okka on kadi ko faalɗon kon. Parce que ɗum ɗo, ko piiji ɗi annduɗaa hoore ma, ko jama on sikkaano, min mi sikkaano waɗay. Mais alhamdulillahi rabbil alamin. Acca, ƴetten deuxième auditeur ka ligne autrice. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Alhamdulillah, Jijo Bela. Naam. A jaaraama, hiɗa e jam? Alhamdulillah, ko homɓe? A weno ɓeydi. Alhamdulillah. Ah, min rewno ko télé Jama TV ɗon. D'accord, ko homɓe? Aray ko Paykun Kun Maasi. Paykun Kun Maali, gooto gaynay. Ah, Maasi, Maasi, Maasi. Maasi, d'accord, d'accord, Maasi, ok. Voilà. Aray ko hewtini miɗo hannde. Ko salmingo ɓe mi hayni e san ɗon ɗiɗo. D'accord. Joy Jallo Bobo an ɗon kañum ay Binta Pellel. Naam. Aray no salmina ɓe landa si ɓe jam. D'accord. Wuuri men salmitike ma ɗo. Merci beaucoup. Jaaraama bappa. D'accord. Merci, Missa Wuri, mi weltike nani? Ok. Acca, 78 watton 116 82 38, merci beaucoup. Bon. Nanen ko mo pita gooto noddi, mo maasi, mo dongo, mo timbi gooto noddi, mo maasi gooto noddi. Acca. Ah. Mi annda jooni on mbo maɓɓe ɓuri wonde auditeur. Binta Pellel, pita, timbi. Jiwo Jallo, maasi. Ko mbo ɓuri marde auditeur, mi annda jooni. Acca, 78 watton 116 82 38. Jam Binta, arɗa nane ɗa wolde ka état, wonno président Mala, et cetera, et cetera. Voilà, ok, arten ɗon. Baabe ngam Bela. Haray si mi inni Jammalal Bari, Hiɗen anndi ko mo Guinée, en anndi mo Sénégal, en anndi mo Guinée, en hooli mo Sénégal, en hooli mo yiɗi, mo añi. D'accord. Mi se goɗɗo ko añuɗaa bare ɗo tawi ñiiƴe may ɗon rawna. Wallahi. Haray telen ɗon miɗo salmina ɓe, miɗo weltanoo ɓe, weltanoo Madame Bari. Si feƴƴi ɗon, so on yii hannde min Binta mi suusi jooɗagol e plateau, mi fewta écran. E miɗo weltani ma Saliou Leymiiro. D'accord. O inni lam mi jogoto ma haa yi'a hoore ma hara wonaa e ko boni. Mi jogoto ma tertoɗaa ko boni tawa hara a yii résultat moƴƴo, moodi ma annda ko wonnoɗaa dogude kon ɗo, ko ɗon mi woni e haynaade. Haray kanko Saliou Leymiiro miɗo weltani mo, miɗo féliciti mo. D'accord. Miɗo weltani équipe amen on fof, haa hewta noon ñanneejo on Maali. Ah, Serif Mali. Voilà, Serif Mali, Israɓe en. Voilà, si feƴƴi ɗon, e DJ Bella, hiɗen anndi juldeere nden ko le 19 walla le 20. Juldeere nden ko le 17. Le 10? Le 17. E awa, min lan, s'il te plaît, ko le 19. Juldeere nden ko le 17. Haray hiɗon anndi ɗum ɗo ko ɓadii ɗum, puisque hiɗen anndi ndu ɗo lewru ko mayndu. Lewru ka ndu heɓi 25, haray ɗum ɗon maayi. Haray ko honɗum mi mari ko mi toro équipe on, worɓe e rewɓe, iwtirɓe ɓaawo Jammalal Bari e ɓaawo Saliou Leymiiro ɓen. Haray ko yen immo e golle ɗen. Hiɗa anndi si feƴƴii ka, si goɗɗo yehi haa feƴƴii ka hulata ɗon, haray ko yo luuɓo e ƴiiƴan kin, ko yo ƴettu kin ɗon. Si se ɓay en naati haa gasi, si tawi en waɗii ɗo concert mo anndanɗaa hoore ma, concert mo Alliance Sous-Région tout waɗayno, haray ndikka so on wanno feere. Si tawi ko mo Sénégalais d'origine guinéenne tout waɗayno, haray ndikka si waɗa feere. Si innaama noon waɗaama alliance, haray hino duwaa ɓurde ɗum. Ka 1000 personnes naatayno, no duwaa 3000 personnes haa yeeso naata. Haray ko ɗum ɗon mi toroto jamaa on fof. Haray noon kala communauté guinéen e sénégalais jo annduɗo hii pullo Fuuta o jo on no wela mo. Haray ɗen habbiiɓe Douta Seck. Wonaa no yo yette Jallo ɓen innu. Yette Jallo pooju ɗon. Acca, assalamu aleykum. Allo? Ewa. Jawano marsude? Tan tun. Ɗa nodda men hoto ɗa maake honno? Zilba. Zilba depuis honto? Depuis Paykun Kundara. Zilba Kundara, a ngaccani Kundara natal taw, so naati on yewtay. No wayi ɗay jam? Jam tun. Ko no fewndi? A ko jam tun. Ajadu Kundara, o hay o naatali ka télé, o heɓi gooto auditeur jo. No wayi toon? A meɗen e jam. D'accord. E mi sikki Paykun Kundara, Mali e Kundara ko gootum. Bineti Mali no arde. Ko honɗum maranɗaa mo? Si wonaa ko weltaare, meɗen ndaarta télé mon on. Dal, e no wela men ndaarugol nani. Merci beaucoup, Grand Dou Bambara. Aray miɗo ka émission, miɗo habbi ma. Jam tun. No ɗuyɗi télé ma on, ɗon e feƴƴino toon. Paykun Kundara. Waaw. Ɗuyɗi télé ma on seeɗa, fewndo ko ɗum mi heɗiti. Eyo, honno? Jam tun. D'accord. 78 watto 116 82 38, acca. 78 watto 116 82 38. Aha, awa gayntaade. Ɗo ko ni ko Amadou Voilà, Asoro. Mi inni e DJ Bella. E ɗo yette Jallo ɓen taɓe sikku. E ɓe anndi go yette ba gooto gaynay. E ngal noon. Yette ba gooto gaynay? Yette ba gooto gaynay ko Samba Jooni liɓataake e Samba non, non, gasi, ɓay ka yette ba, écoute. Jooni ɓay ka yette ba gooto gaynay, onon fof men tawe concert hannde. E ɗo, e ngal inchallah ɗo, Douta Seck. E ngal kadi si weeti haray wonɓe e nder Blaise Diagne ngol no woodi kadi ko ɓe fillo. Kala pullo Fuuta mo ɓe yii, ɓe respecte ɗay mo wa ñande ɓe yiwno Dumbuya Sénégal. Sabu haa jooni no ɓuttani. D'accord. Awa ko ñande julde e bimbi julde kadi jeyi luttan. Hara ko Alliance Sous-Région et les femmes sénégalaises d'origine guinéenne waawi motivude jamaa guinéen on fof. Ila e ambassade on, ɓayi ɗen anndi si innaama guinéen on fof, haray ko ambassade on jooɗani en ɗo. Haray inchallahu, e hiɗen habbi jamaa on ñande julde e bimbi julde. Auditeur walla auditrice, acca gorko walla debbo. Salamu aleykum. Allo? Allo, oui. Salamu aleykum, DJ Bella. Wa aleykum salam, oɗo noon ko Yette Camara jooni. Ça va? Ça va bien, alaa toon. Ɗay jam no marsude? Jam tun. Bisimilla, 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 yo, ko, bisimilla, min tolnima. Ko tolnima, madame la présidente. Ok, mina salmina ɗo Hajja Binta Pellel. A tooñiiɓe ɗo. Naam. E Hajja Juwa Diallo. Merci beaucoup. Donc, vraiment, yewtere nden ko ɓe woni waɗde toon yooɓi laɓaama. Mais ko ɓa ko fii affaire Guinée. Mina faala expliquer min kadi seesa. Seeɗa soso. E no ma fala de soso kuy, parce que on na men, ok, on ngay. En fait, la Guinée ke na ke biri na de. Abiri. Donc, mu bi ɲɛna na bilen foma. Mais ya kulo la Guinée kanira. Sose mara, Maninke mara, Pule mara. Allo? Allo, oui. Sose mara, Fule mara. Ah, mobili ko invité. D'accord. Sallo ka nun sallo o kuye ba. Alati. Maninke fambare, maninke na gai fanna be. To ngande gane ne na nga fala maninke ku don roti. Awa, a don no ngawole. Voilà, an lel maninka mel ye yan. Donc, an balal be kili. Kal be invité. Sallo. Anu sallo du sagbe. Net. Inshallah. Binet Diallo nato Dakar yan. Kana ko ke mendi ko sama todi. Binet Diallo. Inshallah, na ka miliyo lu kambi. Binet fa fe a fa bere wombe be. Awa kolon Sose mara, maninke mara, Fule mara, Kisi mara, Berse mara, Lagine fe nara. Kal na ya kolo Lagine kanira. Mubaro bi invité Douta Seck à partir de 19 heures. Ali ma xami yo 19 heures dang mi yo xumma. Ali ma sama to bara tuge xumma. Donc, oh, merci. Dio Diallo Bijou, Binta Bellel Bijou, Femme Alliance Bijou, Femme d'origine guinéenne Bijou. O bini ngay bugu, président bini ngay bugu. Merci beaucoup. Inu wali, inu wali. Merci. Président yaltinde to. Naam, ok. Safiatou Malal, Madame Barry, Madame la Présidente. En salminima moƴƴa, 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 salmini président Thiamala Barry Baldé, je suis très fier, la welti hande kadi. Jama nena miɗo, pourquoi la welti bela, pourquoi mi welata ko? Je suis fier. Hein? Ndare lan, regardez-moi bien. Kombo kadi. Aca, salamu aleykum. Aleykum salam. On jarama ɗo e jam? On jarama, goto nanaɗo no golle. Konto e kamen? Ko Touré Alpha Oumar Mali. Ko Mali? Toon tigri noon. Mo Mali ala ɗo. Ko woni ko mo Mali wona addede, kono mo Mali ala ɗo. Ɗay jam? Ah, jam tum. Alhamdulillah. Donc, haray ko Binet Mali woni arde. Kono ɗum fewndi, ɗay jam? Ah, jam tum, men jam. Kono welde. Bisimilla. Mali fof la weltani, parce que ɓe ɓurani mi e hoore an hakkunde ngi Allah. Ah, kono ala. Wala ko mi weltori golle mon ɗen. Merci beaucoup. Ah, hara men salmina on. D'accord. Mali, Mali, Mali goto gayna, haysi ko fure na no fi on fof ɗo wuuri. Ok, merci beaucoup, 78 116 4 38 CD, e yahay, parce que joni, ndaren, siko Jiwa Diallo, siko Adja Binta Pellel, goɗɗo e maɓɓe fof, to Aissata Koundara. Ari, assalamu aleykum. Allo? Oui. Allo, allo? D'accord, tout à l'heure, an a bippa e woni. Aca, wota on bippu téléphone on, parce que no yombi a ɗon 200 francs on naata. Vraiment, menen meɗen yombinani on. Ndaare télé on gratuit, noddugol men gratuit. Ndaarol lan gratuit, yiyol lan kadi gratuit. Aca, goor walla jigéen. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Jam, alhamdulillah. Konto e kamen? Ko Dongol Tuuma. Honto e Dongol Tuuma? Geme Kenkon. Geme Kenkon. Akasa. Merci beaucoup à toi. Men en gagnoto. Oui. En gagnoto. DJ. Ça va, no wayi? Wa, nala toon. Alhamdulillah. Wa, tawi no ɗon noon Binta Pellel. Merci. Non, Moussa, men antima, c'est pas grave. Continue. Menen ɗo, arɗo ɗo, o men anta, miɗo renima kadi ka Facebook ga. Ah, si, voilà, mi salmini ɗon kadi mo e maɓɓe ɓen ɗon. D'accord, Hajja Jiwo Diallo. Oɗo ko mo Maasi. Hatta tawnamo e men garawol. Voilà, aray moƴƴi, miɗen welti, miɗen welti yiyugol sukuɓe, sukuɓe ɗo yeeso amen. D'accord, no Binta waɗi mo e jam? Binta no e jam. En salminima moƴƴa. Kan kadi, bon courage et bonne continuation. No meɗen émission no laaɓa, émission no laaɓa. Merci beaucoup, Moussa. Ah, merci beaucoup. D'accord. Aca, merci beaucoup. 78 116 82 38. DJ Régime, sa préparé clip o mi arta joni. Jam Binta? Naam. Non, Binta, oɗo Abbola mi arta e Hajja Joe Diallo. Kanko duwa waynade. Aca. Donc, haray, Joe Diallo. Kono ɗum marɗa ko yewta communauté guinéen on, surtout communauté guinéen on, ɓe ara maximum, ɓe ara ɓe tawe e o concert molanaɗo mo waɗɗen. Parce que o concert ɗo, ko ananɗa hoore ma concert, ko ɗum wiyete concert réconciliation entre le guinéen. Miɗo wawi wo wolde ɗum, parce que si promoteur ɓe ɗiɗo, janɗuɓe ɓe jama on fof andi, hawti waɗi hunde wotere, haray woni welɗinɗingo jama on fof. Parce que man, ko enen wowlaynoɓe nana. Si tawi ɗen haɓuno, ɓe nano hay ɓe no haɓi, ɓe wolta nanen. Maintenant, Allah waɗi, alhamdulillahi rabbil alamina, ko enen wowlaynoɓe nana, mais ko enen kadi woni hunde wotere. Par exemple, Sa yii ko ɓe wanno, ko ɓe Sénégal, astafirullah, ko ɓe yimɓe leydi ndin filmuno en ɗo honno monument ɗo. Ɓe wiya, "Ndaare ɗum ɗo, ndaare ɗum ɗo," parce que concert alano, alano ko ɓe yaha. Donc, quand même ɗa, goɗɗo sabotataa ɓe, yennataa ɓe, ɓe yaha e concert hoto jam, ɓe arta hoto jam. Acca, mi ƴetta avant ya wayni to, mi ƴetta goɗɗo kali. Ñalo? Allo? Allo, oui. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tun alaa toon. Alhamdulillah, ko hombo? Wonaa numéro mo waɗɗon ka télé won ɗon jaaɓa heen. Jaaraama Habibatu, ça va, ko on télé, ko meɗen jaabi ma nde ka télé direct. Habibatu no wayi? Jam tun, haa min mi reenaaka on ɗo lan jaabaade. Ah, jooni noon, a yiyata ko men wonma jaabaade ɗon, ko menen tun anndi ɗum. Ɗa e jam? Ah, mi salmini on ɗon, gooto kala innde mum e yettoore mum. No anndaa ko ma firi, an alaa kam mi wowla. Ko no fewndi? Jam tun, alhamdulillah. Neene gooto an woni rewɓe ɓen fof min kay ko ɗo mi yiɗi neene gooto. Ah, awa gasile. Salmini on men ɓaawo mon nani. Salmini ɗo Janjo Diallo. Ko ɗon goyto ɗo wonde ɓaawo men. No way to, d'accord. Awa. Ok, Habibatu, mi weltike nani. Ah, mi salmini ɓe takko maɓɓe kadi. D'accord, y a pas de problème. Merci beaucoup, Habibatu. Kan kadi ko jiwo wakkiliiɗo. En tout cas, o saanay ɗon yimɓe beñe moƴƴa. Min ƴakka wonde. Beñe on, publicité beñeeje ɗen. Mono faala ƴakkude beñe mallen on o yaw ɗon. Ƴakkay ɗum o yara jus. Mi yahay ɗo to ƴetta mi jinjan. Ko ɗum ɗo tun ɗo min tedduma. Jinjan o merci. Voilà. Jinjan o merci de, min ɓeyga ko ɓeyɗo kecco. Voilà. Merci beaucoup. Acca, 78 wato 116 82 38. Jo Diallo, haray kon ɗum marɗa ko yewta ɗon, wawa wayntaade. Aissatou Koundar kadi naata. Haray min ko mi mari ko mi yewta communauté guinéen on. Haray ko ɓe ar ɓe soutenir men e concert on. D'accord. Parce que meɗen mari parrain ɓe moolanaɓe. Wano Ceerno Bari Fat Fat. Ye? Ko teddungal jama on. Ye? Haray c'est une grande parrain. Ceerno Bari Fat Fat. Ceerno Bari Fat Fat. Tawti ɓooyi dunduuji. Tawti ɓooyi dunduuji. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. E maren ɓe amen ɓen. Binet no looti nani? E maren ɓe amen ɓen. Ko ya andinan men Binet. Wona sama kala men jokki. Min e Hajja Binta Pellel. Wona sama kala men jokki. An e Hajja Binta Pellel na sama kala. Acca, goor walla jigéen, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, ɗon e jam? Ko yaali? Alhamdulillah. Diallo Ibrahima. Diallo Ibrahima depuis honto? Depuis Ouakam, cité Batreng. Diallo Ibrahima depuis Batreng. Konto e kamen? Timbi Madina. Timbi Madina, ok. Ah. Ɗa e jam? Jande alhamdulillah. Min gañike ɓe maasi ɓen. Ko no fewndi? Ah, miɗen jooɗi, ina miɗen heɗo on ɗo. Diallo Ibrahima depuis Ouakam. Meɗen heɗi ma an kadi. Aray ko esiraaɓe amen ɗo, minen hiwrooɓe ɗo moƴƴa. Ko mbo woni esiraaɓe ma ɗo? Hajja Binta Pellel. Pellel. Merci beaucoup. D'accord. Ah. D'accord, alaa problème. Minen hokki ɓe jiwa amen, ɓe jogito mo moƴƴa dey. Na, hara ɓe jogiti, ko ɗum waɗi sin ɗon esiraaɓe. Problème alaa. Kono way toon, Hajja, no marsude, Monsieur Ibrahima? Alhamdulillah, noon. Merci beaucoup, hara mi welte ko noɗɗon kon, vraiment. Haray noon, ñalnde julde e bimbi julde meɗen habbi oɗon fête moolanaɗo. Inchallah. Ko yeyi noon, na on ɗon esiraaɓe mon de, ko ngin tun Hajja on feƴƴa on. No, no ɗon haray ko esiraaɓe mon ko suudu. Merci beaucoup. Acca. Mais Ah. O jaaraama. Merci beaucoup. Acca, 78 116 82 38. Ñande julde e bimbi julde, concert molnaɗo woni e waɗde ɗum ko honto? Maison de la Culture Douta Seck. Ɗum noon ko Alliance de la Sous-Région Femmes Guinéennes d'origine Sénégalais woni addande on Binet Diallo e Jossa, ɓe iwa Lagine ɓe ara, ɓe tawta artiste ɓe buy ɗo kadi. Donc haray wano Bapita en, Ɓunduku en, c'est-à-dire beaucoup. En yewta e fii mum, si Allah ɗon jaɓi. Acca ƴetten goɗɗo ka ligne avant e Jo Diallo waajo. E wayno. Assalamu aleykum. Ok, merci beaucoup, Jo Diallo. Haray ko honɗum prépare ɗon habbagol jama on, waawen waynitaade Aissata Kounda kadi ara naata, kan kadi heɓa 15, 20 minutes, waawi, parce que woɓɓe kadi aray so Allah jaɓi. Min hannde min ɗo, haa yooɓi. Aca. Meɗen marani jama on surprise ji. Surprise, daro ɗon. Goor walla jigéen, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. Joolil. Na? No wela? Ha, so a welnani lan de, kombo? Ko min Male Bobo on kon. Woyyo, ndeysaan, ndeysaare. Beñeeje ɗen. On e jam? Ɓawa toon. Ɗa e jam? Jam to no wiide. Ko no fewndi? No min. Émission mi yaɗanoo de. Hannde mi heɓi auditeur, auditrice, tawi ko Male. Yee, min mi annda. Har jaajiraaɓe maɓɓe ɓe. Non, mi anndi, ah, non, mais attends. Nano ma sigoy. Ko Maasi o jeyaa. Min ko Maasi de, e mi yimɓe fof ko Maasi. Ka. Hay ɓiɗɗo Belel ko Maasi jeyaa. An kadi a dogi, an kadi a dogi kama. Ay ka, yimɓe ɓe man, ɗum kono koye Maasi ɓen neyla. D'accord, d'accord, d'accord. Ko honno, Male? Na. Ko honno prépare ɗo ñande julde e bimbi julde? Parce que o yii ko des structures moolanaɗo woni adde binette. Ɗo yande ko min prépare to goo maɓɓe ko hande ñande. Laɓa noon mi kaddo nani, sina mi wolta fii mum. Gasi ala problème, ala ɗum ɗo mbeɗen gaya ɗum noon. D'accord. Ɗo yande aɗa mbeɗen invité fof, fof koye aro, nden ñande yombata. Merci beaucoup. Faalaɗo yiɗo jiwɓe labaaɓe, dariiɓe, fotuɓe, faamuɓe, ko nden ñande anndoto. Ah bon? Kono ɓurtin, o moƴƴitini hoore mo ɓuri ko moƴƴuno ɗon kon. E wowlu kadi noon, ɗande menen ko men nendi ka. Woyyo. Eyo. Nde saare. Ɗande iwtirɓe ɓaawo jo jalle binte pellel o, ko ɗum woni nder to. Mama nendi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Waaw, mi salmini. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ara mi weltanike on on fof vraiment. Voilà. Hajja. Haray ko surprise, may. Ko surprise, ay jiwɓe ɓen fuɗɗike ka. Non, surprise o mi fuɗɗike yiide. Awa. Parce que ha hande gila mi taga, mi fuɗɗi émission. Non, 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 non. Awa, ko anndingol mo menen meɗen gollude. Na hay sama kala men woni. Ah bon? Ah. Aka sa, ma mi ƴetta auditeur ka ligne. Allo? Ah, o pira fi crédit ji ɗin. Ɓe woni noddude, ɓe nodday go. May, aha. Haray, bon, régime, prépare-moi clip, wayni to. Hiwroɗa, ɓe hiwrotoɗa ɓen. O piranami clip, joja, oya, Ajatou Kounda Rara. Il est l'heure. Awa, haray mi salmini Prési Malal. Kamɓe e Safiatou Camara. E Aïcha. Jumayatou, Mamadou Binta. Hay gooto Mamadou Binta, mi yeccaani. Hoore ya, watta hoore ya. E siraaɓe an hoore ya, voilà, merci. Aissatou Koundara, e Nege Bobo Hunkun, e Julde Jawne. Haray fof salminaama. D'accord. E honno e Prési Saliou Leymiro. D'accord. Haray miɗo jonna ɓe courage moƴƴo, yo ɓe wakkilo. Y a pas de problème. Yo ɓe wakkilo, ɓe walla men. Ok. Surprise ji noon kan no arde yeeso, hara wona o concert ɗo tun. Surprise no arde yeeso, aka sa, parce que no woodi piiji goo si o concert ɗo lani, minen ɗum ko min duwa waɗde, minen duwa duwanaade. Ɗin ɗon, ɗin ɗon kadi ko fokkitanaɗi. Minen duwa duwaade. Si concert on gasi, surprise ji no woodi. D'accord. Dame ɗen noon no udditana fof. Ok. Hay gooto accaaka. Ok. Kala faalaaɗo arde présente o yo ar. D'accord. Haray ko saɗi makko ko tooli. Y a pas de problème. Adja Binta Pellel. Merci beaucoup. Haray e wi. Aca, merci beaucoup. Régime, fais-moi un clip, s'il vous plaît. Régime. Merci beaucoup. E pahiɗa laɓa, signé Bineti Mali. Wo Mali goto gayno haysi ko furena noon fi hakkunde an e Allah Mali no foti no weliyaade. Min ɓe Mali ɓen no welanmi. Voilà. Haray mi antinay on tun kadi, dimanche le 9, inchallah. Haray ɗon andi tournoi tunti, tournoi Suusi Fodi résident à Dakar on. Tournoi maɓɓe wonno ɗo juude on, terrain Yakar. Mi andintinay on. Si Allahu lanɗo on jaɓi samedi le 9, haray hiɗen ka e stadion Iba Mar Diop. Tournoi molanaɗo watta ko demi-finale on juude. Hiɗon annon ASC Gemen Janingi kam mi won ɗon ka DJ Bella jibina ɗon joué finale on. E demi-finale on, pardon. E ko wiyete Puuku Mali joué kañum kadi e demi-finale on. Soya ɓe joué kamɓe kadi demi-finale on. Kamɓe wiyete kadi Jonkun inna Boston bonna watta. Kamɓe kadi ɓe tawa, kamɓe joué demi-finale. C'est-à-dire ko quatre demi-finalistes ko ɓen won ton. Haray mi anditinay on tun, si Allahu lanɗo on jaɓi. Hiɗon andi Abdourahimi, gila o fuɗɗi organisé o ɗo tournoi. En tout cas, himo continue tournoi, himo wakkili. Haray ko teddungal toute la communauté guinéen. Le 9, si Allahu lanɗo on jaɓi, haray ko onon e menen e stadion Iba Mar Diop. Aissatou Koundar, assalamu aleykum. Ɗay jang? Wa aleykum salam. Ɗay jang? No marsude? Lan andi TikTok on fewndo no wadde jolli moƴƴa quoi. Ko honno fewndi ton? Meɗen e jannani yettude Allah buy. Alhamdulillah. An kadi, ɗa wawi lan andinde ko hon mbo wiyete Aissatou Koundara taho? Parce que jama on anda ko mo wiyete Aissatou Koundara, hein? Femme battante. Non, no woodi annduɓe seeɗa, woɓɓe annda, woɓɓe noon no anndi. Haray, mi salmini jama, e julɓe ɓen fof, taw wonɓe e ndaarde en, e ɓe heɓaani feere ndaari en fof, kadi nini fewndo, sa'i mo fewndiɗen ɗo. Haray lan hiwro. Anndi belan pagaaji ma ɗi nduuɗu, billahi, wala ɗum sama kala. Haray koko fewndi kon. Iɗen anndi, e wowa sama kala. Ko wowi kon fof ko soobe. Alliance la sous-région. Femme guinéenne d'origine guinéenne ɗo. D'origine sénégalaise. D'origine sénégalaise. Voilà. Donc anndi ko wowi kon. Ay enen tun sen nodditi. Jamanu wowi. Mais pourquoi hikka femme guinéenne d'origine sénégalaise, Alliance de la sous-région, ɓe tawi ma ɓe hawta concert goto en tant que ɓe promoteur ɓe janduɓe wonɓe Sénégal ɗo? Pourquoi ɗum? Ɗa anndi fi on ɗum, ɗa anndi ko fi on ɗum? Ɓe sownike ma seeɗa? Ah, min miɗo anndi, ay si ɓe sowndaki lan. No wawi wonde ara mi hoyɗi seeɗa. D'accord. Lan anndi ko ka wali, ko ɗum mi lanndi ma. A hoyɗa? No wawi wonde ara mi hoyɗi seeɗa. Parce que ɓe inni wo, ndiyan rewta ilowol. Ah bon? A faami? Ɓe inni noon goɗɗo. Ndaaru caméra on to. Ɓe inni goɗɗo wata accutu, wata anndutu yanal ngal yeggita feggande nden. D'accord. Parce que enen ɗo, wona innugol dey ko hannde tun. Ko gila hanki haa hecci hanki. D'accord. Te kadi noon mo inni waawa en senndude, o jeemay kono tawi o gaynata. D'accord. Parce que no waawi wasi a wiyay tuma inna funeeɓe ɗiɗo, reejida e nder reedu, ko non woniri hakkunde Alliance la sous-région, femme guinéenne d'origine guinéenne. Ah bon? Sénégal. Waaw. Ko non woniri entre men. D'accord, d'accord. Parce que ɗo ko ɓe eɓɓi o, ko ɓe eɓɓi wala ko ɓe fuɗɗi o, ɓe faala, ɓe wata en senndude. D'accord. Allah hawtino en hampari. Ɗo ko mi toroto jama enen fof ɗo. Ka ɓurtuɗen wonde ɗen jogondiri ɗon. Haray ko en ɓurtu kadi jogondirde kadi ɗon kadi. D'accord. Jama o ndaara tawa, ko si tawi woni en ndaaray kadi woɓɓe goo kadi ɓeydo e men. Kono taɓe habbo no lanciti aduna on muk. D'accord. Ɗum taɓe habbo ɗum ɗon on. Merci beaucoup. E ngal ɗo noon, DJ Bella, ko luttete e fillede kadi mo kala nana e fiyo concert ɗo. Kono conseil ɗa Guinéen ɓen, avant tout d'abord. Parce que fewndo ɗo ni tawo, mi nani nane ino ɗon ɗo, ko maasi e dongol tuma, ka ko dongol. On haalani finde Kundara. Non, mi haali parce que hay ɗo Kundara fewndo ɗo. Joni mi anda, joni so ɓe Kundara ɓen ɗo, fi Kundara fewndo ɗo on. Ko men won numéro en ngonon ɗo fof. Aka, accu mi ndaara si ko mo Kundara woni arde ɗo. Salamu aleykum. Allo? Allo? Oui. Non, annama Kundara, accata Kundara continue. Fewndo ɗo ko mi yii ɗo ko min, o menen ɗo ni ni. Enen on ɗo ni ni, ko menen won numéro 1. D'accord. Laaɓay. Parce que fii honnu, on ɓooyi waɗde parrain. Kono haade on hewtaani Kundara. Aka sa, la weltani. Haade on hewtaani Kundara haa termese. Non, ɓooyi dunduuji ɗon la weltani kanko e Lamine Touré. Ƴawe ɓette juura. Lamine Touré. E ngal ɗo, on annday kadi on heɓi parrain goo kadi. Ah bon? Ah, e ngal ɗo on annda on heɓi parrain kadi. Waɗanay lan otowal? Inchallah, waddana en otowal. Enen fof waddana en otowal. Non, non, ko min tun. Non, ko enen fof waddanta, parce que ɗa anndi ko enen wondi. 70. Son piiri wala. Son piiri wala. 78 116 82 38. Salamu aleykum. Allo? Allo, maaleykum salam. DJ Bella, jaaraama. On jaaraama ɗon e jam, ɓeydu voix ma on seeɗa mi nana. Ko honto e kamen? Kundara. Très bien. Machallah. Très bien. Wallahi. Kundara, c'est-à-dire Kundara, mi salmina. Jaajiraawo amen on, woni mo kadi feerde. Jaaja ma, jaaja ma Cati Kundara. Wallahi. Na, mi salminii mo min kadi moƴƴa. Billahi, wallahi, mbeɗa weltani mo fota, weltani mo fota, encourage mo kadi. Il y a pas de problème. Ko vice-président tigi e ka alliance. Si feƴƴe, si Jiwo Diallo maayi, kanko remplacata. Gaɗo mbiɗa weltani fof, wallahi. Weltani mo an tigi DJ. No liste maɓɓe on hewtaali taw, hay ɗum Allah winndaali taw. Allo? Ok, merci beaucoup. Merci, en weltanike ɓe Kundara ɓen fof, Aissata Kundara heɓi ɗiɗo. Jiwo Diallo heɓi gooto. Machallah, haray mi hiwrotike mo kanko banndiraawo amen on kadi. Nani wala banndiraawo amen en fof. Non, Jiwo Diallo heɓi dey. Ɗo. O heɓi Male, o heɓi Habibatou. C'est bon? Male ko mo Timbi. Aga, kono wo ko Maasi o nodda. Male ko mo Timbi. Jara ɗen, ɗon jara, ɓay kanko tigi wi ko mo Maasi, mi dakori. Jiwo Diallo ko en neene gooto. Ah, andi. Aja, merci beaucoup, Aissata Kundara. Vraiment, jambinta. Aissata Kundara, kan kadi o naati. Hiɗon andi, en fof ko nokku gootu wonɗen. Sa yi en waɗiri ni, ko fii no hejjiren en fof. Parce que lan jogi invité ɓe kadi, wano kamɓe Abdoul Bambara e Kouyaté, Samba Kouyaté, ɓe hewti ka plateau ɗo. Anndingol jama on, ɓe mari sadaka, si Allah jaɓi dimanche, en arta e mum jooni, si ɓuri ɗo seeɗa. Ko honɗum marɗa ko ɓeyta ɗo fii o concert, fii o association samedi? Parce que miɗo falande projet association on, si feƴƴi o concert ɗo tun. Voilà, haray DJ Bella ko addi. Haray DJ Bella ko addi ko, ƴetten goɗɗo. Allo? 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 On jaaraama, ɗon e jam? Eey. Aha, ko hombo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On sansondiri? On jaaraama, Koto. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tun, no welde. Alhamdulillah, ko homɓe? E, ko ɓe Kundara, miɗo faala salminde ɓe jaajan Aissata Kundara. Kere ko Aissata Kundara tun wonɗo? E, mi salmini mo fof mon, kono miɗo weltani on, weltani fof, ko miɗo jarni ɗon jaajan Aissata. Merci beaucoup. Min kadi mi salmini o moƴƴa. Awa, awa, mi hiwrama, mi salmini kadi attiɗo wiide allo on, ko on composé. Ah, eyo, ko moodi an noon. Min hiwrotike on nani. Min weltanike on, machallah. Merci nani. Awa. Ko en gooto, min seeɗa, min ƴahoyay ko concert, inchallah, nani. Inchallah, si Allah jaɓi. Ɓantu conndi gite ma ɗi fof no ndaarde mo, wa Kundara fof no ɓantan ma junngo. Oya, ɓantu conndi ɗo makko, ndaara caméra on, ɓe anndira ko. Merci, jaaja, bien. Awa. Aray, miɗen weltani. Miɗo faala noon e ngal ka concert ɗo, aaden e moodi mum ɓe waɗa soobi. Hara men identifié ɓe. Merci beaucoup. Acca, aha, jambinta. Salminen. Aray, mi salminata Husay Bobo on kun. Haray ko addi ko jooɗi ko ndaarde lan ɗo. Mi salmina ɗo taw baaba sénégalais d'origine woni kanko Kouyaté. E banndiraawo an on e Abdoul Bambara. E innen ɓe bienvenue. Haray ko saɗi maɓɓe ko tooli fof no hiwra. D'accord. Haray ko honɗum marmi ko mi ɓeytana en fii o concert. E DJ Bella. Haray ɗo ɓe wi'i si haala ɗuuɗi bone ko seeɗa, ko woltee kon fof en wowli, jooni ko en immo e golle ɗen. D'accord. Ko honɗum noon woni golle ɗen? Mo kala ko yo gollir wasi ko kañum tun, puisque mi haalante DJ Bella, hiɗa nanga ɗo suudu an tun. E nder un mois hara gayni, kono si en kafi enen ɗiɗo, ay nay si memali a memata. Ko ɗum ɗon duwaɗen salaade. Si en haldi yen gollu, ko yen gollu. Mo kala inna ko kañum ɓuri wakkilaade. Haray puisque o concert ɗo e ngal. Min wonɓe telen e Tingeeji to haa jam ñaaƴo no lanndaade lan billet ko jelu. Min ɓe billetji ɗin taw yo ɓe habbo seeɗa. Si naa ɗum ɗi lannay, billetji ɗin a yewtaama ka vocal ka ɗuma ko 5000 francs CFA. Ko ɗum noon habbo lan. Si naa ɗum habbike ma, an kadi habbo lan. Salamu aleykum. Allo? Allo, allo? Oui, allo. Oui, ça va? Ça va bien. Marsude ɗa e jam? Jam tun. Ka noddanmi honto ɗa ma ke honno? Abdourahmane Ba. Abdourahmane, honto e kamen? Gaawal. Gaawal, Binani. Bien sûr. Mi sikka noon a ɓaɗɗaaki ka takko ka bonoru Gaawal e wonno ɗon. Non, minen ko Fouta Game woni. Ɗon moƴƴa, voilà. Ko onon e Ousmane Gaawal woni. Gaawal fof hiwraama kadi, salmitaama, weltanaama. Ka wiya, ka wiyetee Himaya ɗon. D'accord. Oh, Himaya, merci. A lambangol, mi salminii ɓe fof. Ii, awa. Giɗo an o, naala e moɗon. Awa, no golleeji? Alhamdulillah. Awa, aray on salminaama ɗon, on weltanaama e ko wonɗo waɗde kon. Merci beaucoup. Miɗen siifude on en direct. Merci, jaaraama. Donc, haray en gooto, inchallah. Jama TV ko pour mon nani. Inchallah, haray vraiment no huunde wonde importance e fii meɗen. Merci beaucoup. Kala heɓuɗo programme ko tawata waawi feƴƴinde ka télévision, miɗen woni disponible nan. Bien sûr, bien sûr, parce que minen ko e arde men woni, men Min waawi humpitaade fii o programme mo wonɗo waɗde ɗo. D'accord. Donc, haray, tous les façons, mbay goonga, ɓay hannde mi noddiima. Haray miɗo yiɗi humponde ley waawa lan jonde numéro ma on, no woodi haray publicité mo mi faalata feƴƴinde si Allah jaɓi. Régime ƴettina la numéro makko on ɗon jooni jooni, winndaa mo. Si mi tawtaali mo ɗon noon, mise à pied. Ok. Ok, mon grand, merci. Merci beaucoup, mi weltike. Ok, acca, aha, jambinta. O haray ɗo ko mi mari ko mi ɓeyta, e ko adii ko mi hiwro Negeba, mi hiwro Julde Jawne, e iwtirɓe ɓaawo amen ɓe fof, Adama Hawa Grand Dakar, e Fatmata Thiaroye, Fatmata Camara, mi hiwro Fat Boun. Fat Boun, ma chérie Coco. Mi hiwro sereeji ɗin fof. Mi hiwro sere Maƴina Hulaali, Nafisatu Diallo, haray hiɓe teddinira, hiɓe invita, hiɓe habba. D'accord. Mi hiwro Fotti Fooli Grand Dakar. Mi hiwro Fotti Fooli Medina, Malaaɗo Diallo. Mi hiwro Fooli rewɓe Madame Ba, Binta Pellel, ɓeyngu Ablaye. On anndi ko kamɓe woni Fooli rewɓe. D'accord. Jiwɓe Ba Fodé ɓen. E invité, Baba Dental. Invité en sere Binta Timbi, sere Aissari 3, haa hewta Basim Bari. E sere Rue 13. Sere Rue 13, Basim Bari. E sere VIP, Jeegu VIP. Jeegu VIP. Voilà, haray ɗen invité ɓe. Min noon la fala tawde ka Jeegu VIP. Min waɗa homme VIP. Haray sereeji ɗin fof ila ɗo haa Tingeeji, haa Buun. Anda bu yàgg noon, a yegiti. Anda bu yàgg, e na fii Anda bu yàgg ɗon ko ɗon maayemi. Anda bu yàgg bi, dëgg dëgg. Anda bu yàgg ɗon ko si yimɓe jibindinaama ɓe njanɗidi ko kamɓe. Mbayge fayi maynooɓe. Anda bu yàgg bi, dëgg la, dëgg dëgg, waɗa kamɓe, accam ƴetta goɗɗo kadi. Haray Anda bu yàgg no hiwra. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tun. Hiɗon maaki e holɗo noddaa mi on to, ko honɗo e gamen? DJ Bela Jooli, ko wuri Kundara. Ɗo noon ko ɓe Kundara tigi ni, la ilaha illallah. Batti mi naadano ma law. Wuri Kundara Termese. No wayi ɓe Termese fof lambagol haa Himaya, haa honto, haa ka haaɗi to. Mi salmini ɓe fof, parce que min maali no welammi. Kundara no welammi. Haa Saare Ɓoyɗo, haa Kammabbi, haa Kadaso. Haa Sincan Paate. On hiwritaama onon Jooni noon, Ɓooy Dunduuji woni parrain o concert. Parce que mi faalaaka on hiwrooɓe invité maaɗa fof. D'accord. Eyyi, lanndo sa hewti ñande ka tournoi Termese. Y a pas de problème. Eyyi, haray mi hiwri kon fota. Ala haray, merci, on jaaraama. Min weltanike ma moƴƴa, nani? Eyyi, eyyi, eyyi. Acca. Voilà, haray Ça nous reste, voilà, enen ɗo ɗen heddori 2 minutes. Haray Anda bu yàgg no hiwra. Si feƴƴi ɗon weltanoɗen paaren ɓe men ɓen. Wano Ɓooy Dunduuji, wano Ceerno Dalen. Ceerno Dalen. Maaren ɓe ɓe wano Jeynabu Diallo, Jeynabu, Aissatou Diallo, présidente Hadj Halimatou. Halimatou Dalen. E Diagne Aissatou, présidente aussi femme, parti Ensemble pour le Sénégal. Pour le Sénégal. Voilà. E invité ɓen fof noon, e garçon d'honneur, e paaren, e maaren, haray kala mo wowlaaka ɗo innde mum, yo on tigi anndu ko kanko men attori. D'accord. Puisque tagaaɗo mo ta Guinéen on fof noon no habba. D'accord. Guinéen on fof no noddita, ta gooto yi'i hoore mum ko damal ngal no uddita. Kala arɗo waɗi participation e programme on, ko kanko jeyi concert on. Enen en mooɓidira woni Guinéen, kono kala Guinéen on no jeyi o concert wonɗo e waɗde ñande julde e bimbi julde. D'accord. Duta Sek. Anndinen ɓe noon, ɓe wano ɓe, honno Tingeej. On lanndike lan billet ko jelu, awa billet on ko 5000 francs. Haray ɗum ko teddungal ila banlieue on fof. Ɗon anndi Hajja Binta Pellel ko mo banlieue. Haray noon nde ñande wano jam Binta Yombol, jam Binta Yombol. Habbo ɗin, habbiɗo mi yetta goɗɗo konka ɗo. Acca, mi naadima, bisimilla. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Monsieur Belal Diori. Naam, on jaaraama, ɗon e jam? Ko jam fof, alhamdulillah. Eyo, ko homɓe ɗon? Onon on anndi tiila, min mi anndaa noon, ko homɓe? Ko Ba Weliya. Wonɗo ɗo e Grand Yoff. Akasa, no way toon? Ko jam fof, alhamdulillah. No marsude ɗe e jam? Alhamdulillah. Mi nani Hajja Binta Pellel ma banda. Banda ngan. Na yo men hewtu men weltano onon e invité ɓe mon ɓe. Merci beaucoup. Weltano activité ji ɗi tawata ɗon darani Guinée ɓe ɓe. Weltano ɗon bandirawo mo mi kafida e gooto Hajja Binta Ba Diallo Pellel. Hiwritike ma banda. Hanka secondaire. Ɗiɗo wonki anki. Ba Diallo ɗon no yayi. Ba Diallo. Haray ko geɗal ɓe Telimile, précisément monoma woni on e noddude salmina o weltano on. Mi weltanike ɓe Telimile ɓe fop, ɓe welammi. Weltano kanko paare ko Monsieur Dale Diallo. E maare on Hajja Penda Diallo toon e Parcelles. Wallay. E weltano ensemble, Union mon on fof. Merci beaucoup, mi weltike. Haray bonne chance à tout le monde. Merci beaucoup. Ok, merci. Baweliya, merci depuis Grand Yoff ɓe, Grand Yoff ɓe fof no invita. Parcelles ha memano e ma Guédiawaye, haray fof no invita. Télévision Jama TV, c'est pour vous. Mi yettike on, sa faala heɓude ko laaɓi a reway ɗo, sa rewali ɗo ɗum ko tuni wonɗa ɗaɓɓude. Ɗo noon on tigi ƴogga e laaɓuɗam poy naɓora kadi ka won ton heɓa kadi ko laaɓi. Ko ɗo wiyetee la télévision Jama TV. Émission Ndaaro Yiɗa kadi. Wallahi sa naari a yiɗa en par force. Parce que haala aɗa waɗi free ko Allah waɗi et puis kundolo kun ɗo. Jumi honka kun seeɗa taw. Acca. Ko mbo mi woni waynitaade. Jooni wayniti tawa. Jooni, mi waynito ɗo ko adii kon tawo. Mi salmina monsieur Ba ɓe mi acci ka suudu ɓe mbayi. Seeku, ayna Seeku. Haa ko kon ko ɗaɗi bunngirta si ɓe wayne on na Allah mi watta ko ko mi woni waɗde ɗo ko mi yiɗi waɗugol wo haray miɗo salmini ɓe taw ka ɓe waali ɗon. Mi hiwro boobooɓe am ɓen fow. Mi hiwro banndiraaɓe am ɓen fop. Mi hiwro ADKP on fop. Non ila e président on neene gooto ma on Konaakiri. Haray madame la présidente ka ADKP salminii mo. D'accord. E haray ko mi mari ko mi ɓeytana Guinéen ɓe ɓen. Haray en torondiri en jeejindiri ta gooto yi'u hoore mum en fof tippinen hoore men yahen yaadu wooturu. Ko ɗum ɗon gay nafata en, ko ɗum ɗon kadi ɓantata fii men, ko ɗum kadi anndinta ɓe ka wonɗen ɗo hiɗen teddine. D'accord. Haray vraiment mi weltanike président Saliou Leymiro e président Malal. Mi weltanike présidente ka Alliance sous région Jiwo Diallo. Haray ko présidente on ka les femmes sénégalais d'origine guinéenne woni e salminde on. Mi weltanike kala wonɗo ɓaawo men, haray miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah ndikkinan en DJ Diawo. Wallahi. Ndikkina kala nawnuɗo. Wallahi. Kala wonɗo e annde yo Allah ittan mo. Ko feeñi e ko suuɗi yo Allah ndikkinan en on siɗɗo men. Mo wowɗen dogudude jooɗoɗen e sifa ɗi programme ji ɗo yo Allah wontinno mo e dow sago makko. Amin. Haray mi salmini communauté guinéen on fof e sénégalais ɓe fof. Merci beaucoup. Merci beaucoup Aissatou Koundara, an kadi a wawi waynitaade jooɗo. A immo ɗon dey. A wawi waynitaade an kadi. Lanto sakko waynito. O lanto sakko waynito. A wowli ko Mi hiwraki ɗo, mi hiwraki ɗo Prési Saliou, mais hiwro faalaɗa, kala mo faalaɗa hiwro. Ko ɗum waɗi a waynito. Andi ko ɓe addi en ɗo. Voilà, Prési Jammalal miɗo hiwroɓe kamɓe e madame maɓɓe Safiyatu. Haa hewti alliance, rewɓe alliance on fof. So mi konti ɓe ɗo, mi faljay. Naam. Mi hiwrike Saliou Leymiro. Pullo dimo. D'accord. Landaade pullo dimo ko kanko woni pullo dimo. No hiwro moƴƴa ko wona seeɗa. Saliou Leymiro woni sabu Aissatou Kounda rewti ka alliance ɗo. Merci beaucoup. Miɗo welti ɗum, weltori moƴƴa, weltori jambinta pellel en fof. Merci beaucoup. Weltani fureeji men ɗin fof kadi, a anndi tanti Jaari Kolobani ko enen e maɓɓe fof wonno e yaadde ɗo. D'accord. Haray miɗo hiwro kadi sereeji ɗin ɗo fof, sere Madina Hulani. Miɗo salmina sere Fotti Foli Grand Dakar, e sere Fotti Foli Medina, e sere Sans Rival, e sere honno yante lan VIP on. Ɓen ɗon kadi lan salmina ɓe, lan salmina sere Tante Aissari 3. Lan salmina union Koto Abdoul Bambara en ɗo, kamɓe kadi ɓe fof maɓɓe ɗo hiwro lan, kamɓe kadi déplacement maɓɓe on ɓe hiwra. Weltana. D'accord. Landa sayi ɓe jam. Si ɓe hewti e jam. Ok. Haray sereeji ɗin ɗo non, kala mo mi woni mi kontaani, yon tigi anndu haray wonaa fii on maray ko haala wayi non, kono haray ɓe fof maɓɓe ɗo salmina ɓe. D'accord. Mi accaani hay e gooto. Il y a pas de problème. Sere hombo heddi mi salminaani jambinta ɓe. Sere Anda Bou Yagga, sere amen on Anda Bou Yagga. Présidente on ko G Parcelle, créatrice on ko Mariama Mboyri. Ok, haray ɓe fof ɓe hiwra. Haray ɓe fof ɓe salmina, weltana, landa sayi ɓe e jam. Medina hay gooto mi accaani, haa Balli, haa Tanti Binta Yombol. Ɓe fof maɓɓe ɓe hiwra. Hay gooto mi accaani ɗo. Merci beaucoup. E juuɓe koto Ba Fodé ɓen. Kamɓe kadi ɓe hiwra, Binta Bobo en ɓe fof lan salmina ɓe lando sayi ɓe e jam. Fotti Fooli e Fooli rewɓe. Fof dal no hiwra. C'est-à-dire Madina Hulani fof en accaali. Fop. En accaali kala mo anndanɗa hoore ma, en tout cas ko seeɗa. Hara en tori kadi. Yo ɓe soutenu kadi concert o ñande julde e bimbi julde Douta Seck. Entrée ko 5000 unique. Haray ko ɗo wonɗen e waynodirde min e Hadja Binta Pellel e Aissatou Koundara Dio Diallo. Mi remercie ga moƴƴa. Régime, donne-moi clip Jossa taniraɓe. Acca, parce que ɗon anndi ko saati kono laati. Ko saati kono laati. Bye. Régime. Ok. Tu es prêt? on North Sound Nation. Yes, I, my man. Jota bandiraaɓe, yaade kay, yey. Debbo ko mo forme. Ey, yo, yo, lele. Awa debbo ko mo forme. Debbo ko mo forme, forme, forme. Ey, forme. Awa, gorko ko mo jipa, jipa, jipa. Ey, jipa. Awa, debbo ko mo forme, forme, forme. Ey, forme. Awa, gorko ko mo jipa, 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 jipa. Ey, mi yahata ka marché, mi fotte jiwo, ko mi ndaari, mi tawi debbo pullo no laba. Si mo ɓorni leppi, ma si mo watti kangi. A ndaara ya haɓata, ɓay leñol ngol ko jaɓata. Seri am min hino laba, ɓay yuri ndin ko dalaba. Suti to mi hewtoyay, ay nene an no yangani ɓenga. Iwno nanunde kutindu, min dogata le goɗɗum. Ko yiɗa kon, ko nanda kon, ko nata goɗɗum ka ɓernde ma. Ko yiɗa kon, ko nanda kon, ko nata goɗɗum ka ɓernde ma. Debbo ko mo forme, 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 ey, forme. Awa, gorko ko mo jipa, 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 ey, jipa. Awa, debbo ko mo forme, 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 ey, forme. Awa, gorko ko mo jipa, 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 ey. Si miɗo yiɗi gorko dariɗo, tentini si mo mari domino. Sande ala wata hollito, kala ko wolta ko ya mijito. Min miɗo yiɗi neɗɗo fewuɗo, wolowo gonga mo takotako. Fenane ñappay kono duwata, mi wolante gonga, ay mi hulata. Ey min mi hulata, ko debbo mo forme woni waɗama. Waɗi mo yiɗa ko wonu sago ma, ko Binta e Dalam ma e Fatima. Mi waɗa laɓaɗa fotira dari, kono falama. Ay ɓe heɓata, fofo no jibi ko honno waɗata giɗo. Debbo ko mo forme, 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 ey, forme. Awa, gorko ko mo jipa, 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 ey, jipa. Awa, debbo ko mo forme, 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 ey, forme. Awa, gorko ko mo jipa, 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 ey. Eyo, yo, lele, yo, e baki kono yurmi. Si mi haalo jooni, on to yiɗunooɓe lamɓe. Mo inni no yiɗuma, ka ɓay so neɓiti. Ƴuwe ɓen ko ɗuuɗi wo, mi ko seri am mi suɓoto. Ƴuwe nden ko waɗi wo, ƴugo majata ka wunduko. Ko yiɗa kon, ko nanda kon, ko nata ko tun ka ɓernde ma. Debbo ko mo forme, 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 ey, forme. Awa, gorko ko mo jipa, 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 ey, jipa. Awa, debbo ko mo forme, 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 ey, forme. Awa, gorko ko mo jipa, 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 ey. Si waɗa laɓaɗa fotira dari, kono falama. Ay ɓe heɓata, fofo no jibi ko honno waɗata giɗo. No dari no foti ko honno waɗata signé Josa Taniraɓe. Ɗon andi mi heɗike on tun ko Josa Taniraɓe Binet Mali woni e arde. Ɗon andi noon hande kadi voilà ko piiji ɗin no saati kon, ko piiji ɗin voilà, régime. Ha joni sa darani lan noon clip mo ganduɗa hoore ma, mi nanen clip mboma, régime SC, ɗa wawi la waɗan ɗon clip mo ganduɗa hoore ma. En tout cas, hara ko mboma weendu, parce que c'est mon artiste, hein. Voilà, ɗum ɗo mi fenanta on. Voilà, haray ko salmingol on weltano on kadi, weltano kadi ko toute la communauté guinéenne wonnoɓe darde émission on. En tout cas, émission on weeli, yooɓi, parce que ɗon andi ko deux présidente wonnoɗo hande, e piiji ɗi. Hara en salmini ɓe moƴƴa, e salminen Abdourahimi, anden tun cama on, si Allah jaɓi le 9, ko demi-finale wona ɗo joué ɗon stade Iba Mar Diop le 9. Si Allah lan ɗon jaɓi, haray ko teddungal jama on fop. Kala mon ɗa hoore ma, en tout cas, ino tawa, surtout ma Junkun, e Puuku, e Soya, e ASC Guémé. Haray ko teddungal jama on fop. Yo ɓe mobilise supporter on moƴƴa. Ɓe yaha demi-finale non ko stade Iba Mar Diop. Finale non ko le 23 aussi, stade Iba Mar Diop. Teddungal le mon, haray ko non woni programme ji ɗin waalori. Si Allah jaɓi, min aduna en programme ko no jouirte non. Min aduna on kadi kala publicité ko min moƴƴini pour yo lance jamma on ara, dimanche le 9. Haray ko teddungal e moɗon. Le 9 darton, inchallah. Haray ɗon an noon jande cufde bimbi jude kon ko no worira noon. Haray ko Binet Diallo e Josa, Ba Pita, e Ɓundu Kuye. C'est-à-dire Bouss no ɗo, nde ñande waɗa ɓe pooɗaru molana ndu, Maison de la Culture Sek. Allez, assalamu aleykum. Allo? Allo. On jaaraama, no e jam? Jam tun, ala ko. Alhamdulillahi, ko hombo ɗa nodda mi on to? Adila nodda ɗo e Fa. Ɗa nodda mi? Ɗo e Fa. Fa, d'accord, ɗa e jam? Jam tun. Ko no fewndi toon? Jam tun, alhamdulillah. Bisimilla, miɗo heɗi ma. Ay, lay, ara welnuma émission. D'accord, merci. Ara mi kala Fa ɗo to Mboma. Mboma ne? Eyi. Jooni jooni nani? Ok. Merci beaucoup. Ara en salmini ɓe Faani ɓen fof kadi. Salmini ɓe Wakam ɓen, salminen kadi Mariama, Madame Bari. E salminen kadi wano Binta Bari, salminen wano Rama Bobo Hunkun, salminen kadi wano Nene Bari, e Jio Diallo Bundaw. En salmini ɓe moƴƴa moƴƴa kamɓe kadi ɓe ndaarde émission on. En tout cas, ka suudu ara en salmini ɓe, salminen kadi Husay Bobo Ngankun. Mo jooɗɗo hannde noon, kanko woni consultant an on quoi, mo jooɗɗo mo ndaarde lan émission on moƴƴa. Hannde wo kanko woni consultant on, kono mi ronku ar ka plateau mi holla mo jama on, parce que voilà, o kana o bonaneedi. Salminen kala noddunoɓe ɓen fof, nodduɓe ɓen fof kadi en salmini ɗum. Surtout wano salminen wano Malaɗo, salminen Habibatu, salminen wano kanko Aïssa, ka chargé l'organisation, salminen wano, comment dirais, salminen wano Madame Bari Safiatou Amiri Disi aussi, salminen Adama depuis Grand Dakar, kanko e moƴƴi tan ne tante Aïssa depuis Thiaroye, wano Dalanda depuis Thiaroye, kamɓe fof en salminde moƴƴa moƴƴa. Hannde Husayna ɗo. Allez, assalamu aleykum. Allo? Oui, allo? On jaaraama, ɗon e jam? On jaaraama, no alaa toon, no marsude? Alhamdulillahi. O, yaafeede, ɓay tan mon o lanni, min noddi haa min ronki. Ça, c'est le président Lemiro. Président way sénégalais d'origine guinéenne. Ko salmingol on tun, parce que tan on lanni quoi. Ɓay ɓen ɗon si jooɗike ɗon, min susta wonde min noddaali. Min yaafino kadi communauté Guinée wonɓe nder Sénégal ɓen fof, piiji buy feƴƴi ɗi tanji ɗo, hari ɓe nanaali woɓɓe amen. Hari meɗen naɓa, ɓayɗa anndi goɗɗo ko jannguɗa o wonde a ɓeyday, meɗen naɓa formation Tunisie. D'accord. Allah waɗi noon min hewtiti e jam. Min hiwrike communauté guinéen on fof. D'accord. Haray ko ɓen ɗon sonnaaɓe jooɗanii ɗon kon fii concernant e ñande julde e bimbi julde. Ko weltanagol ɓe, weltanoo heɗiiɓe ɓen, weltanoo onon wonɓe ka média ɓen. Merci beaucoup. Anndina ɓe noon, ila ndema janngo, si Allah on jaɓi, ɓe annda e équipe on hewti e nder Sénégal. D'accord. Donc, haray piiji feƴƴuɗi e ɓaawo men ɗin fof, hiɗen yaafini, si Allah on jaɓi, en arta yiitiden e mokobaaɓe ɓen fof. D'accord. Donc, haray Sénégalais d'origine guinéen, ko alliance sous-région, ko feƴƴi ɗo kon, koye innde communauté on, kala ka ɓe woni e nder aduna on. D'accord. Donc, passage mi weltanto Aissatou Koundara e Jio Diallo, kanko Hadja Binta Pellel. Ko wonɓe ɓaawo maɓɓe ɓen fof. D'accord. Donc, e président Malal Bari Bantingel, e communauté guinéen responsable ɓe wonɓe nder leydi ndin ɓen fof, e tous les associations guinéen wonɓe nder Sénégal, e fereeji ɗin fof, e footballeur ɓe ɓen fof, e entraîneur ɓe ɓen fof salminaama. D'accord. Donc, haray ko teddungal jama on arrivé Binet on, ñande julde e bimbi julde ka maison culture Douda Seck. D'accord. Haray si ɓe yii ɓe sonnaaɓe ɗon no jooɗii ɗon, yo ɓe anndu koye innde konngol Guinée ɓen fof joɗɗini ɓe ɗon. D'accord. Si Allahu on jaɓii noon, hino woodi ko woni e arde si ɗum ɗo gasii, ko ko mbuyni ɗi konni, ko ɓenndi kono arde. D'accord. Haray meɗen yaafini e on temps on, parce que min tampi e noddugol. D'accord, d'accord. Donc haray min hewti, min iwti Tunisie, si Allahu on jaɓi kadi, on yi'ay ko honɗum min yawno waɗugol formation, ko sabu honɗum naɓunoo men. Merci beaucoup. Merci, courage, DJ Bella. Merci beaucoup, femme, président de l'association Femmes Guinéennes d'origine sénégalaise, monsieur Mama Saliou Ba Lemiro Warea. Merci beaucoup. Haray en salmini jama on fof, woni 23 heures 12 minutes. Haray tigi tigi on, en salmini kala sere mo annduɗaa hoore ma, en tout cas, e no faala participe de concert on, et puis no waɗde vraiment piiji ɗin e concert, no salmini en Binetti Mali mo ndaarde émission on ni, en salmini moƴƴa e jeudi prochain, so Allah jaɓi, en naada mo ka ligne direct, o anndina jama on ko honɗum o prépari départ makko la Guinée, argol ɗo e Sénégal. Haray kala artiste kadi wonɗo ɗo Sénégal ɗo, faalaɗo participe de concert, no waawi nodde ka numéro téléphone an, 77, o waɗa 553 66 51, 77 553 68 51. Ko ɗum woni numéro an téléphone on. Si on noddi lan ɗum, min faamodiray e piiji ɗin fof. Voilà, kala kadi faalaɗo lan yiide fewndo ɗo, aray Colobane, marché Colobane, marché Gambie. Sa noddi lan kadi a yiyay lan ɗon, mi jonna ma piiji kesi. Hara na haala tun, na haala haala. Haala ɓe non, haray ko ɗo wonde waynitaade, mais régime waynitaade, addana lan Mboma, parce que mi heɓi auditeur lanɗo Mboma, min kala lanndi Mboma. Si Allah lanno jaɓere, en salmini jama on fof, en anndini ɓe. E inchallah, émission men Laaɓa e Poyon o démarray woni e ɗeɗo balɗe. Si Allah lanno jaɓi, parce que buy no revendiquade fi émission Laaɓa e Poyon lendije ɗen, en arta e makko, inchallah. Voilà, moƴƴitine moƴƴa ko bonno kon. Haray merci beaucoup à tous, merci à tout le monde. En weltanike jama on fof, en wiiɓe en ñande julde e bimbi julde. Duta Seck Médina, avec Binetou Mali, Jossa Taniraɓe. Régime, Mboma, s'il vous plaît, on se dit bye.